financement nane modi muhammad ali la o ka jenes o ha o hordi wonde ma e wayi senguto ko wadde cotisation ko ine wayi kadi wadde participation fino toujours no tata no amosire wala de haray be ngandi tedo hin wodi kadi e commission go sarzado fi contre l'exode rural ben non ko hon me watta ko saydi wawi waddita din ben non en be installo hon wonta dum non haray golleji be wawa entreprise be wadde ko haray on commission kadi kambe kadi be fuk golle mabbe de e si te dilo me yitta hakkile me gen fuk ha yonta responsable be a tous les niveaux fi ka agriculture parce que en wawa hebude nokku go ka hebete jawde din sondai nge cotisation ji te dituli pour haray agriculture haray dum don mo kala men yi wadu hakkile dum be mum responsable ɓe kadi waɗo hakkille maɓɓe e ɗum ɗon ko ɗum ɗo wawte développé sortaynge fi wona cotisation ji to haray ɗum ɗon ko hella fika financement sin yettika fika sensibilisation haray kadi min ɗumne kadi ka stratégie ɗo min wi yo watta yiɗi no yuɓɓidirire non seulement ndin association ji wonɗi ga mais kadi association ji district ji ɗi kamede chaque district no mari association relation convivial et partenariat hakkude ɗin association ji kamɓe bantal masi ɗum wawa wallude bantal masi dekkodira a sonbisa parce que haray ko yimɓe wonɗi ɗo woni muɗum kono ɓen ɗon kadi doole maɓɓe ɓe wona ne yomus e watta yi moƴƴe hara